tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to haalirde gaynako nammarila nanka fma galoya jokkere endama kidira ko on waktu yoni ha to radio tata Cheikh Omarul Fouti Tall e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal teskama hanki o mawɗo leydi sénégal hono Bassirou Diomaye Faye joɗodima e bankaji ɗiɗi yiɗɓe ɗoftude leydi sénégal ko fati yoga e projet ji mumena to leydi Mauritanie sifande nandiral hakkude leydi ndi Mauritanie kame leydi sénégal ɗum ko jagoɗɗo awo mo leydi sénégal kame jagoɗɗo awo mo leydi Mauritanie sifande nandiral nde sénégal nan mbawata awde e maje kaɗe ɗe leydi Mauritanie leydi Mali moɓodiral landa jillundo hande o woni no ɓe mbiri ɗum noon ko yiddeɓe kay wullitade ko fate banggue caɗele teskaɗe nder leydi ndi ko fate kuppiraji kame ceergola guura leydi ndi guila nogasile ɗi lewru mai médiaji leydi Guinée yoga hen gudda hewɓe hen noon kolliti hande on e tacca caɗele mawɗe no fewi guila hankeɓe ɗaɓɓa kaldigala beele kay ɗin médiaji mbawa udditede kabruji men mana to Burkina Faso Côte d'Ivoire Benin Cameroun Afrique du Sud ma jaato Maroc Algérie kame joolama jabberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena onon finoɓe to silla worgo silla rewo Sinthiane Demba Salif Ba Sinthiou Boumaga Gababi beelinaɓe jofanin kala eko taari ɗum kala caɗele mon gasi ha laaɓi gayni caɗele moɗon ko Demba Hudu Tall e Ali Hudu Tall taw koye ballal fuuroji mburu ɗi président suudu men SAS woni Alhaji Abdourahmani Ka on fuur mburu noon naati ɗo silla worgo ɗo ko fuur mburu piyowo mburu moƴƴo dahmuɗo jafɗo belɗo ƴakkude e kala sifa mbaji no jiɗirɗa kala ko fuur bawɗo fiyandema mburu e kala waktu mo jiɗɗa soye yangue gonɗa soye inde gonɗa soye ziyara soye ɓaral soye 72 heures walla ko galle ma jiɗɗa wadde commande sa jokkodire Ali Hudu Tall kala ko jiɗɗa hen maw addane ha timma taw kadi ko mburu mo ganduɗa hayso joɗima guila subaka ha nangue muti hay janggo mum kala yorata kalɗo jiiɗa ene hecciɗi ene weeli ñamde tene kadi ko dakame e vitamine ɓolo kala fuuruji mburu ɗi Abdourahmani Ka président suudu men SAS oɗo henna fuur mburu e ballala Demba Hudu Tall kame Ali Hudu Tall taweteɗo hande to silla worgo ɗo henna haɗani ɗon tan courant sa heewi ƴakkede koye guure mawɗe ko wayno Dakar e ko nandi hen kala kono kadi hande o sa ari ɗon ene wawi ni daña ɗum nonne kadi ne wonde gatoje goɗɗe kala oɗo henna fuur moƴƴo jaaduɗo e jamanu kala jiɗɗo winditade par lewru kala emo heebi wallidema daña mburu moƴƴo hayso tawi a ala ñiiƴe aɗa wawi ƴakkude kono kadi a sohlani ni beurre ni chocolat e kala waktu mo jiɗɗa ko mburu jafɗo belɗo ƴakkude jaaduɗo e jamanu woni oɗo henna fuur mburu mo yaltinta e kala saaha sa yiiɗi jokkodirde e oɗo henna fuur mburu baɗɗo fayida jokkodirta koye Ali Hudu Tall mbatta ko 77 323 54 11 77 323 54 11 ɗon ɗo cuuɗi meɗen silla worgo ɗo henna an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkori dinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa
waya ala efe ala rewam ala haydara ko ha ko tan wacca ko fewna ha fewi ada yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko labdoreedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kiste fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal borosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ne yawrene worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ko labdoriɗo mallaɗo wune bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande kay ɓiyen yiɗi wadde nde listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro weva e numéro orange money so tawi a lumbi hen haalisma ma yetto ha no hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde makko noon to banggue WhatsApp e to banggue appel kala ceerno Djiby Sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andino dendagal kileɗeɓe mum wonde safaruji to banggue makko ne newi hano hannirta ni tawi ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunnaje jeegom uguya so tawi noon ko leydi Sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaje ɗiɗi woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo wadde taw gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedde rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe tokkay haydi to leegal biyetegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade lycée ba ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to Nouakchott base ono golla hano hannirta ni tawi ɗon min jikoni wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni mbadden dandu faade makko
aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalo walla ednawal kala gando leɗɗe laaɓaɗo tigui defte ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirolo omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seedineji mbahdete koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji so tawi on jokkodiri so ɗam maldana balɗe tati tawat kon dowodiri a wi alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji gorago guila ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e fiɗaɓe soppis kala ceerno Amadou Tidiane Diallo on fannomo jogui leɗɗe ko muɗeteɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru omo jogui leɗɗe goɗɗe leɗɗe ɗe urete sa urima ɗum joni joni jiitoɗa hoore maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nenema kalantamo o haala ko wone ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrata ɓeɗo weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to nakcol lamorgo leydi Mauritanie to legal 6e élimina galle makko ne tawi hakkude robin 4 e robin 5 so tawi a ari ha yettima to gara setarnaji sa so yeeƴima ma sowna étage ne waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane tawate ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 walla kadi so tawi jiɗɗa hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene andi dendagal kilneɓe makko base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo heɓete ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina kilineɓe ɓom kadi omo jogui base makko to Lappol Polol dande Mauritanie lande maayo to Mauritanie Sénégal base o ne tawi to Dagana Mauritanie ha to Rose Mauritanie kala ene tawi toon biyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe taweteɗo oɗo saaha joni to Dagana Mauritanie ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde e mum mbatta ko 77 537 79 28 kala jokkodire makko fati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ɓaydi ƴakkoji ɓalli musoji keceje musoje kala e leɗɗe gorago ma heeɓa hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde jeeɗiɗi morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital min e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba kumpital moon e ɗemgal pulaar jeeheten ko ha toon to Podor oto taw kadi ko baɗowo transport jollunoɗo jawɗi ene jolni kadi wonnoɓe hen e nder diwan mo Thile Boubacara ko ɗon noon oto danejo mo hinde 4x4 yalte ladde he sagataɓe kay sudduɓe jeesimen ɗon jalti pelli ponoyal oɗon oto moɓe gonno ko ɗon noon soforo darti ɓe naati hen kala ko ɓen joguino e haalisaji ko jeyno e jawɗi mumen e ko keddori kala ɓe mooɓi ha laaɓi ɓe mbattiɗi ko nadde ladde ɓe dogi ha ɗo hen noon ɓe cuwa taw nanguede kono ɗo saaha ɓe ndentina yimɓeɓe e ɗiɗo hen booli taƴoɓe ne goodi e jamma e ñalawma ha tenti noon ɗon ɗo ɓatti nde ɗo hen julde taske nde gonɗen eɗen gandi hewɓe biftotoɓe ɓene gona e motoje ɓene gona e saretaji ɓene gona e autoji ɓene gona e booli nde moni kala rentoto ha tenti noon ɓen yahoɓe nder jeereji e jogui haalisaji walla natoɓe e nokkuji tirude haalisa nde moni kala wawata surade rento no fewi anda oɗo saaha ñaññere haalis mawde ene woodi e nder rendo ngo to risa toola woɗɗani Podor to ne gadi police fawi juuɗe sagataɓe ɗiɗo ɓen noon nanguiɗa
ko fade bange droka mo ene tolno sappo e jeetati piccal 7 kilogramme taw noon ko on commande giwnoɗo bange leydi hoddindi leydi Sénégal to bange Mali heɓi noon hay tidorissa tol ɓen noon nangaɓe gonno koye oto giwno ko toon to Rosso Béthio garanno kaya ko nden ɗaɓɓande e ballal ñukindogol police ha wawi fawde junggo police erima noon finoɓe kay e nder diwan o kala nde mbawata jokkodirde mabɓe ɓe ndenda golle nde tawno golle ko kam tan woni ɗe gueɗe ko yaltinta yimɓeɗe ɗe henna caɗele teskaɗe jaydiyanke yewtiyanke biteɗo Aissata Diop Fall kam nawi e yeeso lawola taw kadi ganduɗa ko directeur taw kadi ganduɗa ko directeur informatique de la RFM woni groupe Futurs Médias taw ganduɗa ko biyeɗen Maysa Faye mo ganduɗa oɗo ko frère mum wonande hoorejo leydi Bassirou Diomaye Faye ko frère mum woni tan ko bandum gorko no parton famirde mbawani taw ko moyni ko walla ko miñi ko kono ko bandi ko gorko kamɓe jiiɗi baba goto on noon waɗama garde à vue jeeyi sababu on jaydiyanke nawdemo yeeso lawola ko caggal kay nde waɗi ƴoƴe e peke makko ha wawi tirade e compte bancaire on ken tolno e million ngaji ɗiɗi ɗen gueɗe noon on saaha o yoɓa haalaɓo yalta walla heddo toon oɗo saaha jeeyi sababu hanki o wiya teb o waali toon jamma makko a gadiɗo koɓe ujunnaje tato ujunere kamɓe ujunnaje tato ɓe noon kamɓe kala koɓe joomen galleji kamɓe daño jayiyede e lawol terre ɗum ko tuma nde berete terre jawɗo nde fewnete guil nden noon ɓe ceerani moɓodirde e kala saaha wullitade caɗele mabɓe kay ko yooɓe dokke fodde mabɓe galleji mabɓe kala kamɓe ɓen e guinaɓe ɗi nokkuji ko wala ɗum kono directeur kesso général mo a pixi woni tan Bakary Sega Bathily joɗodima mabɓe ñalawma hanke o gam hettadeɓe e andude caɗele holtoɗe giwi bete koye mabɓe walla koye laamu ngu ɓe kolliti ɓe ceerata jokkude moɓodiral mabɓe haaɓe keeɓa hen pandale mabɓe ɗeɓe jiiɗi ɗe kala directeur général de la police woni Saydou Ndour fodi wonande kay oɗo saaha ma ummin kala ko fate banggue darde timmude ha code de la route wawa kay ɗoftede nder guendi leydi Sénégal nde tawno code de la route leydi Sénégal koko furƴina moni kala ɗo welata daro no wela dognirta no wela wayata haala eno welda kala kañum waɗata kam laami auto muɗum o holliti ɓen gueɗe noon mabɓe yiɗi hen darde mabɓe timmude haɗen gueɗe kala ɓuura kadi hewde lawol kono kadi kala ko fate banggue gueɗe cahaneje e kene usta wonande neɗɗagu neɗɗo e volant kala maɓe daro hen haɗen gueɗe kala mbawa timmude kono kadi maɓe daro faddade ɗin bandiji taƴoɓe yahoɓe ko wona haaju men kala kanko on gardiɗo police o saaha mo gonɗen o foti ɗeɗo henna gueɗe kala o foti ɗum ɓiɓɓe gendi leydi Sénégal ɗum ko ñalawma hanke o nde o joƴƴina e joɗorde golle makko bankaji ɗiɗi ɗin kayni piiɓi ɗoftude gendi leydi Sénégal banque arabe de développement Afrique on e gardegol Sidi Wuld Taha dañi joɗodade hooreji leydi woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbawi yewtitiroɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue ɓamtogol e oɗon fannu haalani ɗon tan bois eɗen gandi ko banque africaine to banggue Afrique de l'Ouest e charge écoué kañumne dañi joɗodade Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗi banque aji ɗiɗi kala aɗi keeɓi ɗoftude leydi ndi Sénégal ko fate yoga e projet ji mum haali ndi Sénégal ɓuura kadi wawde ƴellidde yoga e gueɗe muɗuma Tony Blair oɗon gandi kam wonno jagorɗo hoore jagorɗo mo leydi Angleterre waɗi jilum e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal wo dañi yettade toon to galle lamorgo to hakkude makko e lamɗo leydi ndi ɓe mbawi yettotoɓe jaaƴe no fewi sirdi moon Tony Blair ene arno e leydi e laamu gonnoɗo hoore leydi Sénégal hono Macky Sall kanko on noon darnoɗo ngal cetal ko fati e banggue Sénégal émergent o dañi kay wonande wallodirde mawɗo leydi ndi caggal nde o darni cetal énergie taw ko global ɗum noon ene gasa fandare makko yidde ɓeydude gollodiral hakkude makko e leydi Sénégal ɗon ɗo Sénégal dañi hoorejo leydi kesso ñalawma hande o yinno moɓodiri toon to place de l'indépendance de Sénégal ɗum noon ko ɓen kay ko dente kewɗe ha tenti noon landaji ko wayno APR yaadiɓe mum kam yoga e mouvement ji kala ɗum noon ko yinnode kay wullitade nde accitte Bah Diakhaté mo ganduɗa
nangaɗen taƴana duuɓi nangaɗen taƴana lebbi tati kaso ne wonde imam Cheikh Tidiane a ndaw préfet mo Dakar wi ko hay loppeta ala hen kanko on préfet mo ganduɗa ko Sarif Mohamed Blondin holliti yaad Ndiaye holliti jaɓani goɗon seppo ɗum jeeyi sababu non gon seppo laataki oɗo henna ñalawma hande mo gonɗen teskede jaydiyankagal leydi Sénégal oɗo saaha fodde haqqe jeyde fodde mum ene usti no fewi leydi ndi ɗum ko cimtol RSF woni tan reporter sans frontiére na ko hanki ɓe jaltini Sénégal hande ne tawe capanɗe nayyi joyi ɓiiri taw ko leydi ko fati banggue capanɗe nayyi jaafa noon capanɗe nayyi e jeena ɓiiri leydi ko fati e banggue wonande ko fati banggue wonande waasi rokkude haqqe jaydiyankagal e nder gendile ndi ɗum noon fuɗɗi ko 2021 ha 2024 Sénégal wonno ko capanɗe nayya capanɗe jeenayyi e o saaha Sénégal wontoyi capanɗe jeenayyi e nayyi ɓiwola leydi ɗon ɗo ɓe gonno capanɗe nayyi e jeenayyi hande ɓe gondi capanɗe jeenayyi e nayya gam teske ɗiɗen duuɓi tati jaydiyankagal e leydi Sénégal ene yatiri caggal no feewi ɗum ɗo henna uddata kumpital e oɗo fannu hanki o baroɗe teddungal ɓe dikkodiri woni tan ɓe kippodiri hanki o toon to stade no Abdoulahi Wadde Diamniadio ɗum noon ɓe mbaddi ko gotel e gotel hakkude mabɓe RDC Congo macce Gulɗe Diaw kono kadi ñande jeenayyi ndu lewru mabɓe tawe toon to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie gam fettideɓe e almorabitoun hanki fiyaɓe toon to stade men taw fiɓe ko Soudan ɗon ɗo Mauritanie ɗo paaɗena ñalawma taaridi eɗen gandi ko ñande alarba jawtuɗo wonno kanko jagorɗo taaridi mo gendi leydi Mauritanie woni Laliya Camara wo erima ɓiɓɓe gendidi nde ɗoftoto taaridi no fewi ha tenti noon ɓen hoƴoɓe ƴulɓe ene jahani jeeya nde tawno ƴulmere kalɗo yalti andu leggal koko soppa teni ka ƴulmere kalɗo yalti andu koko duppa ɗum noon ene wara ladde ene wara leɗɗe ɗum noon fandare nde tan ko yoɓe lor leɗɗe ɓe ɗacca koɓe coppata ladde nde nde tawno hande o waylo taaridi tampini yimɓe ko heewi ɗum jeeyi sababu ñande alarba nde e nder winde nde ko ñalawma taaridi timmina e nder nokkuji ɗi kala jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj kumpital men nder leydi Mauritanie mi salminima en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ko conseil constitutionnel wawi hono yuɓɓinde ñande alkamisare jeegom lewru korse ujunaje ɗiɗi nogas ɗo e lamorgo leydi Mauritanie ene wayno taw ko disnodiral hakkude mabɓe e ɓen taw kadi ko magistrat ji en wawde kay joɗanadeɓe e palɗe ɗe ɗo e lamorgo ko hani e nder wertago leydi hono Mauritanie so tawi woteji ɗi jontoyi nogas e jeenayyi lewru taw korse ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon wayno hono woteji ɗi noon ko kañƴum woni taw kadi ko ene wayno kadi ko tuɓugol wawde kadi ardade hono leydi hono Mauritanie taw ko neɗɗo gadano bawɗo kadi toƴƴede yo ardo kadi leydi ndi e kuuɓal kanko noon gardiɗo conseil constitutionnel o wonima Diallo Mamadou Hono Bacca o wawi artude e juɓɓudi mabɓe ndi hani e haalande yimɓeɓe halnoɓe liggorto o wi on waɗi ko daawe kono ɗiwi daawal kono garanal ngal o wi noon ko nden ɓen ƴamoɓeɓe so tawi gaddi ko kayitaji mumen toon maɓe ƴeew kayitaji ɗi so tawi enen juɓɓi ɓe mbatta ɗum e lawol yuɓɓine ɗum woni daawol ngal hono garanal ngal daawol ɗiɗimal ngal ko ƴewde kay mate kay ko adda ko kadi ene yaadi e constitution mo leydi hono Mauritanie guilay to batte e ñawore hay ko nanti hen ɗum ɗo foof ɗiɗo fannuji ɗi foof alay saago ɗum yurne ƴeewe sigge seeɗe ha wawa kadi daññade hen ko wawata kadi wiyede kadi yo ɓen ene joƴƴi ɗon taw kadi ko kayitaji mumen ene wayno conseil o ene wayno dey ko kañum dey huufi e ɗin taw kadi ko woteji wawa kadi ƴewde ɗum madde kay ha kadi
tawkadi ko tawkadi gila jencuudi ndi so tawi o aroyi taw no ɓe tugnoto koye ɗin procédure ji verbaux ji ɗi ɓe mbawa kadi ko tugnade hen haɓe mbawa kadi rokkude ɗin tawkadi ko jencuudi labtude no fewi ɗum noon alay saago tawkadi ko ɗin fawi koye e ɗiɗon no mbiruɗo ni procédure ji hono verbaux ji ɗi ko hen tigui hono yowto joni noon wino caggal ɗum noon ene wayno kadi oɗo ñalawma tawata ko disodiral hakkude mabɓe e ɓeɗo taw kadi ko magistrat en ene tawtora noon taw kadi ko gardiɗo kadi hono senion woni constitution électorale nationale indépendante ene tawtora ɗum e terɗe kadi conseil constitutionnel o ene tawtora ɗum wondude kadi e président tawkode tribunal uji e wawde kadi e ñawoɓe ɗum noon e représentant ji taw ko conseil constitutionnel ene tawa kadi nde ɗo kono aɗa jonde disodiral hakkude mabɓe e ɓen taw kadi ko magistrat en ɗo e nder Nouakchott ɗum noon e wayno ko hakkude leydi hono Mauritanie leydi hono Sénégal mbawi hono sifodirde e ñalawma kadi alarbare 5 lewru korse ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi taw kadi ko nanodiral hakkude mabɓe e taw ko leyɗele ɗiɗi wawde kay nanodirde e wawde kay ɗoftodirde e awo hakkude leydi hono Mauritanie e leydi hono Sénégal taw koy ɓeɗon expert en leyɗele ɗiɗi ɗe mbawi kadi artude hen e mbadi kay wawde ɗiɗo balɗe ɗiɗi e taw kadi ko fati kay taw ko nanodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e wawde wustodirde e wona e ɗen taw ko karalleje hani e wawde kay ƴewde kay no reeri kadi ko kewɗi o keeri ɗi taw ko batte kadi e maaje ɗe ha wawa kadi wadde hen gueɗe mantiɗe no fewi ko woro ko fate e awo tawata ko continental hani e awo ko wiyete aquaculture ɗum ɗon ko awo taw kadi ko e nder maayo ngo taw ko liɗɗi ɓawa kadi ne heede hen hani e wonɗen hono leɗɗe ha adda kadi waylo wawa kadi ŋarɗinde kadi taw kadi ko awo ngo no fewi ene wayno ɗon ɗeɗo jonɗe ɗiɗi kañumen ene mbawi kono taw kadi ko wawde kadi haalde hen haalaluji bawɗi kadi rokkude taw kadi ko nanodiral e jutodiral tidgal hakkude leyɗele kono ɗiɗi ɗe ene wayno noon ko fati noon e wawde ƴewde maajoji maayo ngo e wawde kadi wadde hen kadi ɗin hebloji taw ko moƴƴi bawɗe kadi wallude kadi leyɗele ɗiɗɗe ha mbawa kadi dañde hen gartam tigui rigui kono leydi wono Mauritanie leydi wono Sénégal ene wayno dey ɓe mbawi kadi wiide wonde hen ɓe mbaɗi hen kadi wona e ɗen golle taw kadi ko protocole haɓe mbawa kadi wawde kadi ƴewde kadi e wona ɗene gueɗe poɗɗe kadi kono memtede seeɗa ha ɓe mbawa kadi dañde kadi taw kadi ko nanodiral moƴƴal no fewi e ko fati noon e awo ngo hakkude leydi Mauritanie e leydi hono Sénégal fudirde ɗum noon ko jagorgal kono leydi hono Mauritanie ko fati kono awo e ko fati kadi e faggudu taw kadi ko maaje kaɗɗe ɗe woni Mokhtar Al Husseini Lam taw kadi ko jagorgal ko fati noon e awo hani e infrastructure maritime taw des ports taw kadi ko république mo Sénégal o ko Fatou Diouf ko ɓeɗo ɗiɗi tigui ciifodiri ɗeɗo ciifande taw noon ene tawtora taw kadi ko ndeɗo jonde ene wayno ko secrétaire hono général jagorgal hono awɗo e leydi Mauritanie biyeteɗo hono Sidi Ali Wul Sidi Boubacar e ɗo to banggue ɗon Sénégal o tawtora to ko ambassadeur mo leydi Sénégal gonɗo e leydi Mauritanie woni biyeteɗo hono Biram Magningue Diagne kabaruji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle man jooɗi peewi hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Gaswani bannoɗo jillu mum toon to Corée du Sud arti hande o aljuma e nder leydi Mauritanie jaɓɓimamamo toon to Bowal Diwoje hoore jaggoɗe gendi leydi ndi ɗum ko caggal lulnde balɗe ɗiɗi wannode toon taw kadi koye sommet Corée du Sud e Afrique naaɓe dañi noon ciifande kewɗe no fewi ciifade toon to Séoul ngam ɓeydande Afrique faggudu ha ɓuura wawde yiitade hoore moɗɗuma sengiwi to leydi Mauritanie Alassane Oumar Mbodji paɗeno ko to leydi Mali kene foto wonde hewɓe e landaji lundo kollitino ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru koko moɓo jirta ngam seppude ngon seppo noon ko hollirde mette mabɓe no fewi guilay kuppiraji courant ɓeydugol guura ceerga eno leydi ndi jogorani ala kala
ko feewi hen ɗum jeeyi sababu noon hande o ɓe kolliti caggal juulal tisbar no ɓe mbiruno taw kadi ganduɗa ko toon to place de la liberté Bamako sanga 14h ko nden tigui moɓodiral ngal ɓe noddi kono laamu ngu wino ko hay loppet ala hen ngal moɓodiral noon dañi iwɓe yoga banggueji ma en gartoy e oɗon fanno bankaji kamen nokkuji tiroɗi haalis e neldirɗi kala ɗi leydi Mali nder leydi ndi kala koko uddi demude mum ha tiiɗi jeeyi sababu koɓe natanɓe hofgo juuɗe ha aset janggo o fuɗɗi ko hanki ɗum ko caggal nde jagga kolaɗo kuuɓal syndicat kedanɗoɓe ɓe kolliti noon on ko ɓuuri yawde yaccade yo accite sowona ɗum kay koko uddata tene kadi guerre koko jokkata ɗon ɗo faya julde moƴƴi kala en hato jini yaltinode haalis mum walla tirade kalisaji ɗi jomum neldette colonel Assimi Goïta kawoni hooreji leydi ndi hanke o rokkiri kene tolnoyno gas e joyi groupe électrogène taw ko groupe aji mawɗi no feewi mbawɗi tambade yoga e kuɓɓam o totti ɗum noon ko jagorɗo ko fate banggue kuɓɓam leydi ndi madame Bintou Camara ko on tigui wo totti ɗum taw kadi ko société DMSA beele kadi wawa tigui naftorade ko fate banggue yoga e 15 groupe taw kadi en groupe aji aɗi keewi sembe no feewi taw kadi aɗi mbawi hokkirde taw kadi ganduɗa ko jeygue timmugue ha jomumen mbawa tigui wadde golle ɗe jiiɗi wadde ɗe leydi Mali taw kadi ganduɗa ko kanko colonel Assimi Goïta o riiwi kene tolno e jeegomo officier ɗin officier ji noon koye sembeji leydi Mali ɗi hinde fama taƴinoɓe leydi Mali taƴi armée leydi Mali tawtoyi pelle taw ko joguitiɗe armée ji wiyeteɓe wonde rébellion en ko ɓen ɓe mbawi tawtoyde ɗum noon wonno ko guelñade no gas e nayyi lewru mai ko ñalawma hanki oɗon o fawi kuɗol o siifi noon gam riwdeɓe ha laaɓa hen goto noon wiyete ko Halil Aga Isa goɗɗo ko Salum wuldu Isa Mouhammeda wuldu Bilal en wonde Ahoud Aga waddu sen kame Mohamed Asdek e goɗɗo biyeteɗo awayin al akl ko on ɓeɗe hen jeegomo goni riwaɓe o saaha gonaɗo e golle mumen to an sogo tonne kadi kikiɗe hanki wal min jamma hanki ko sanga 21h juulal gueƴe ko nden saggataɓe joguitiɓe naati noon e wuro wiyetengo Tasiga gungo tawete ko nder diwala mo an sogo ɓe mbawino warde toon yimɓe tato ɓe gañi to noon yimɓe yonɓe no feewi ɓen waraɓe noon hen goto ne hen ko maçon kono kadi anda ko jeeyi sababu mbaɗi ngal baɗal ko caggal mum noon pecci jamma ɓe jalti e ngoɗon wuro autorité ji leydi Mali nanggui hen banggue France najo hen banggue Mali najo woni franco malien kanko biyeteɗo Dieynaba Keita mo ganduɗa jibina koto leydi Mali mawni ɗon janggui ha heeɓi baccalauréat mum yeehi toon to leydi France gam jokkoyde jangde mum caggal mum noon watti toon hoore mum France najo ha watti liggade woni adjoint maire moni pele kanko on adjoint maire taw kadi ganduɗa ka woni cikko hoorejo métropole taw kadi ganduɗa koto leydi France to baɗɗo jillu mum ɗeɗo hen balɗe kala e nder leydi Mali hôtel goto ko ɗon tigui wo logi laamu leydi Mali on tumimo ko yidde ñukinanade leydi France ko woni leydi Mali ndi caggal kay woni sukaɓe heeɓa noddu ɗumen e suuɗayro omo haalday mumen laamu leydi France noon ala kala ko jaabi hen haydara kono ɗo saaha omo tawi e juuɗe ɓen loskoɓe to leydi Guinée Conakry médiaji kewɗi guddaɗi guila no gas e ɗiɗi lewru mai taw ko mayduɗo hen nandu guilde noon hande ko fate banggue yogay médiaji gudditani ɓe ɗaɓɓiri noon hanki o kaldigal e jagorɗo ha tenti kadi wonande catal audiovisuel tammigal ko fate banggue yoga e médiaji gendi leydi ndi nde médiaji ɗi mbawata uddide nde tawno jaydiyankoɓe hewɓe hande hen gollotonoɓe ɗi médiaji kala hewɓe ngala hen haydara hewɓe kadi jeehi mbaɗoyi mecce goɗɗe golle goɗɗe donc firti ko jaydiyankagala koko jogori mayde e leydi Guinée so tawi wallaka aɓe goya ɗum gasani radio Nouruddin FM kañum udda hanki o pour lebbi joyya
jeyi sababu no uddugol ko cetalla has ase jeyi sababu noon wonande kaya ko yaltindeɓe pene mawɗe no feewi e wiide wonande has ase tambiɓe ko fate oɗon fannu no feewi jaydiyanke mo mbiyata amara sanfina on woni gardiɗo ko fate banggue gon radio kame hoore mum yowama e dow oɗon sifa to Zimbabwe jagga toon kene foto wonde capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo hen nogas ɗiɗo ko chinois ene jogui cyber criminel mawɗo no feewi on cyber noon a pewna compte banque pewna kayitaji pisuji téléphone aɓe jogui téléphone aji kewɗi ɗo ha caggal leydi kala e nder Afrique centrale Afrique o ha fayma Amérique du Sud kala ala e nder Asie o ala kala ɓe gujjanani haalisaji kewɗi no feewi kamɓe kala noon ɓe tawe e juuɗe dadiɓe Zimbabwe walla mbiyen ɓe Zambie ɓoyata maɓe natan ñawore maɓɓe kono kadi to Zimbabwe ha to Afrique du Sud kala ala kala gueɗe kewɗe ɗeɓe mbaɗani toon ko fate sifa ɗiɗon guyi kaali kala to Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré hanki o totiri yogay otoji blende armée leydi ndi ngam walliddeɓe beele kadi ɓe jokka kombaji haare maɓɓe ha dingral leydi ndi wona e jaam e wiide jagoɗo Coulibaly kam tottiri ɗin otoji beele kadi hay soɓe jaɓɓi minuji walla goɗɗum taw kam ala kala ko wawata bonnande ɓen haydara Burkina Faso jagoɗo télécommunication gendi leydi uddi senuji ɗiɗi sen pulagu taweteɗo e nder canal e wonde mandinka taw kadi senuji ɗiɗi ɓe guddi e nder leydi mabɓe mbi leydi mabɓe yaltinta on image nde tawno ɗen pine ɓe ngala hen haaju ɗum kene tardina leydi tan ne tardina ɓiɓɓe leydi tawno joɗade wona yeeso télé tan ne daara ala ko waɗi haydara neɗɗo foti ko iwde ngal baɗal ɓe guddi ɗin senuji e nder leydi mabɓe seppo mango hande kam waɗi to Wagadugu ɗum noon ko yeeso ñiɓirde loni ngam hollide mette mabɓe takkere nde loni takki laamu leydi walla takki armée leydi Burkina Faso ko fade banggue wargoji cimtol jaltugol wonande armée leydi ndi yoɓin pittali kewɗi e nder leydi ndi to leydi Côte d'Ivoire paɗen to Côte d'Ivoire ɓen yeɓe jawɗi taw kadi ko ardiɓe fiile ko fate banggue tew kala toon to parc walla ni mbiyen toon to daral Port Bouye siyaga sawa dogo ɓe jaltini konngoli mabɓe oɗon gandi yontere yawtunde fitinaji mawɗi mbaɗin toon ha gueɗe kewɗe kela toon ɓe ñaguima yafuya fade état leydi ndi ɓe kolliti noon hikka aɓe gaddi daabeji bawɗe yonde leydi ndi taw ngal sirtinde moon nayyi e jawɗi kewi iwde koto Niger Burkina Faso ha toon to Mali ɓe kolliti ɗen gueɗe kala hande ene tawi nder leydi ndi ten kadi maɓe tambo gurdam leydi ndi taw tew mankata haydara to Niger walla mbiyani to Benin ken tolno yimɓe jeeyo taw ko nigérienne kañumen nanga ene gujjiti ene naata e gollorgal ngal ɓe mbiyata semi ɗum woni koto semi taw koye gollorgal ngal ɓe mbiyata wapko ɗum noon ene gasa wonmoɓe maldi gonɗo nder no wiiri jayde nde saabu kamɓe kala ɓe gujjiti ɓe naati toon ko nden noon ɓe jiiya kene fotonde nogas e joyyi jeetati kilométre hakkude Cotonou o saaɓe tawi juuɗe ɓen dadiɓe leydi ɓen gam loskoji holko ɓe jahatno mbete ko wat boniɓe walla ko jihadi sen ko wawi kewde hen kala ɓen gollotoɓe nder ngal gollorgal kamɓe kala ɗo saaha aɓe goni e loskoji luggi no fewi so tawi kaya wonkoɓe jinno wadde hen kamɓe nigérien en maɓe gon jeeyo moltinoɓe naate e oɗon nokku taw e goto tinani teskama fitinaji koko ɓeydi e nder leydi Cameroun ha tenti noon e nder lewru mai yawtundu janguji ke to banggue séparatiste en taw ko diwal anglophone hanki o ko attaque musto waɗi toon to Bamenda ene tawi nder diwan mo anglophone ɓe jooɓima toon pittali jondi taw koye obi janɗo e moto taxi ne joluno wone yimɓe to Afrique du Sud ko jagorɗo ñeñal kami pinal leydi ndi acciti golle mum ɗum ko caggal kaya nde joofa peɗeli jabdemo buuñede rokkedemo mbuñaari mawdi ko wiyete goro kanko no mbiyete Zizi Kodwa mo ganduɗa on yaltini e poste makko ha laaɓi ɗum ko caggal kay nde wottumamo totta kene fotto wonde ko préje jonɗe no fewi taw koye sifa mbaadi mbuñaari paɗena ko toon to Algérie ko toɓoli mawɗi jippi toon hanki o ha ganda yimɓe jeegomo mbasi en pittali mumen
e wiide gouverneur Albedia taw koye nokku mo mbiyata a waadi a gasdula taw ko toon woni ko toɓol ɗi ngari ɓe nayo hen gonno koye auto taxi ko hen ɓitti caggal nde warago nayiɓe goɗɗo noon wasi fittandu ko caggal nde inondation naati e galle mumen to leydi Maroc to Maroc toon to Fes ko cum musɗo waɗi toon hanki to Medina Fes ko cum bonɗo waɗi toon on cum noon yimɓe nayo mbasen pittal men nogasen jeegomo neɗɗo mbawi gañade hen tatane tampi no fewi kene fonode nogase joyi magasin woni kay oɗo saaha ko sumi ha laaɓi ha wi cera dolam jaɓeri paɗen koto Japon maire mo tukkoya taw ko lamorgo ngo holliti yaltini application kesso no fewi on application noon ko application ƴamodiral wonande gorko ƴiɗɗo ƴamde debbo walla debbo jiɗɗo ƴamde gorko kala jiɗɗo ƴamodirede koye on application yahata mbaɗa document ji maɗa taw yetto taw ganduɗa duuɓi ma a wawa fende hen saabu woni yimɓe ene gona application réseaux sociaux jiiɗo ƴamde debbo walla gorko gusta duuɓi mumen sa yi joomum tan tawa joomum ko nayejo taw wala noon wayi oɗo noon gaddata ko document ji maɗa tappa nanna e machine he guila to banggue indema to gonɗa ɗo jeeyaɗa mbete ka célibataire no foti ɓiɓɓe jeeguiɗa no duuma poti kala debbone ko hono noon ƴamodiron beele kumane ɗon nde tawno teskama toon to Japon dewle ne gusti no fewi jibinde ne usti ɗum noon jeeyi kulol so tawi kay yaari ni mawɓe ko mawnoɓe so tawi sukaɓe garani fewani jeeyi sababu noon kanko maire o darni on application beele ƴamodiral beele dewle garta e leydi ndi kamɓe ɓesguji kala toon to Gaza fiyande bonde nde Israila waɗi toon to école noko biyeteɗo INROA ha ganduɗa kene wona yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen ɗum noon ko tumede Hamas ne waɗi toon base mum ne suuɗi e nder citoyen wonɓe toon ko fati banggue loni noon e rima oɗo saaha kay losko yañgo nde waɗete hen ko fati e ndeɗo mayde bonde nde Israila wari ɓe tawitinoɓe e nder oɗon école Espagne holliti ma ɗoftu Afrique du Sud ko nawi ɗum e yeeso lawol Israila ko fati banggue cour pénal international to banggue justice beele kadi wonande leydi Afrique du Sud daña gonga e dow leydi Israila ko fati banggue tirñugol ɓen yimɓe taweteɓe toon to Gaza taw koye wargoji bonɗi no fewi jagol affaire étrangère mo leydi France to leydi Espagne jafoɗon to leydi France Emmanuel Macron bismima wonande hoorejo leydi Ukraine Zelensky ɗum noon o yeehi toon to suudu sarɗoyeji ndu leydi France ko wala ɗum ko noon balle kewɗe ɗe fodi ɗum Emmanuel Macron kam hebloji e laaɗi diwoje tallotoɗe bomboje kala no werda Joe Biden hanki tawetede toon to Paris lamorgo leydi Sénégal fodani Ukraine 225 millions koppareje dollar taw kadi ko wallide ɗum ha wawa habtade wonande kay leydi Russie ha wawa kadi jogade nden ka ekkisal leydi muɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o no yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to leydi Mauritanie ko musidɗo mon Alassane Oumar Mbodj to kaɓide to ko Saydou Abouba so haaji jomiraɗo ala ko faali janggo ma en ketto musidɗo mon Ghali Abouba yo jaam Allah hirane musidɓam tedduɓe